Naam, Baylel. Mbaɗa? An kam aɗa sellu no? An de balɗe fof de min mi ronki tan yen jiidu. Wallahi. Kono tan waɗa koye haajuji tan. Eyi. Sen sella tan ko jam. Alhamdulillah. Sa yi mi nodduma pour yimin jewta. Baba Malaɗo. Ko an ɓuri mo tan sagorde seeɗa. Sa yi mo nodduma, ko an ɓuri jogade hakkille seeɗa pour ko jewtiten. Mi hotte galle gorgol amen to Fani. Ko haali kono, min mi sikki tan, anni a naarani ni mbaɗa sikki ko bamum tan addi on décision. Hay so naari hen, heewata. Faami? Wonde min, komi jaroowo sannga, komi jaaynoowo yamba, ko mbaɗo fof. Min komi ɓiye, ɓiye mo jibinɗa. Min noon ko min poɗɗa nanngude, hay so mi mbaroodi, komi mbaroodi ma, poɗɗa ko moftude mi. Hay so komi bonɗo, komi jeyanoowo yamba, mbaɗa wara yimɓe, poɗɗo ko nanngude mi. Sa yi mo nanngu ma noon, mo noddu ma, ko aan ka jinnaaɗo am. A faami? Ko aan tan waawi haalnude baawam, a faami de, oppam mi yeeya e galle. Hannde innam fof boni e wuro ngo. Kala ɗo ɓe njii kam, yimɓe njii kam, mbiyam, "Ay, o gujjo, gujjo nani ya, o ko jaroowo sangara, o boni hankadi." Kadi fof ummi ko ɗo e nder galle he. Innam boni, innam boni. Hay dara mi waawaa jarde ɗo jooni e nder galle he. Mbinom noon ko mbiɗa ƴetta e koyngal am mboɗo ummoo ɗo e galle he. Mboɗo yaha laawol am. Jogori noon ko ummaade ɗo e galle he, mbiɗa yaha laawol am. Sa yi noon mi ummaaki ɗo njaami laawol am, ko aan o saabi ɗum. Mbimi mo nodduma, mi haalma. So mi ronki, mi ronki, mi ronki, mi ƴeewa solution no mbaɗirmi. A faami? Mi waawa ummaade ɗo. Kono noon, mi waawa, haqqillam waawa yettude ma, waawa yettude jinnaaɗo am. Sibu jinnaaɗo am jibini, kono noon o faamanaani mi hay dara. Kala ko kaalmi, o weddori mi. Kala ko kaalmi, o waɗa kam ko boni. Ko ɗum noon tan. Baylel, ko ardi fof a bonni ɓernam nde. Ngonmi ɗo ɓernam nde fof hecciɗi. E dow haalullaaji ɗi kaalɗaa ɗo ɗi. E kadi wiide, ay, min mbiima ka manndiloowo. Ɗum kam min yaltaani e ɗemngal am ngal. So wonaa taw ko bamma haali ɗum, min kam mi haalaani ɗum. Kadi mi tinaani, mi tawaaka nde bamma haalata kaan haala. Ko wonaa ɗum ko noon, koko Pulaar wiyata ko Baylel. Nagge fettan mbiyum kono a yiyaani ɗum. Ɓiɓɓe ko peɗeeli juuɗe, kala heen yaandu yonde mum koko darotoo. So tawii a yii bamma ne wadda e ma acca kola, ene wadda e ma akal akal, oɗon njaha to, oɗon kucca ga, bamma yiɗi tan ko ya wano, ya wano poɗɗa waade ni. Jinnaaɓe yiɗi ko kala to ɓiɓɓe barkinɓe ene kaale, yaa taw ko ɓiyum heedi yeeso. Sabu won ko ngannduɗaa, ene wela kaalɗo, tawa welaani keɗiiɗo. Ɗum noon, ko ɓiɗɗo gollanta ɗum hoore mum, ko kañum tinnotoo e hoore mum. Bamma noon bewni, waɗi huunde fof, kala fodde ɓiɗɗo e jinnaaɗo, bamma waɗanii. Kono noon, ko aan mataw ko mbiɗa o faamaani ma ko, ko aan ronki faamde mo. Wonaa ngañgu woni hakkunde ma e bamma. Bamma yiɗi ko ya firtu, bamma yiɗi ko ya won, bamma yiɗi ko ya dat, bamma yiɗi ko ya dañ. Bu Ndaw? Naam. Aan kam Bu Ndaw, aan mbiɗa ɗum ɗo kam ɓanndu ma ndu no ndu wayri. Ko woni heen? Bu Ndaw, ustu ko poppotoɗaa ko. Tutaɓe, min e dara mi mooma en, aan e hoore ma aɗa anndi. Aɗa anndi aan kiram connano mami ɗam wonaa ɗam tan jogiɗa. Aɗa ɗum no siri won jogi maaro kay ene jigi am tan. Ni no mbaɗa ni? An wonta ñaanta ni? Ii, nenam bandam. Fewno ɗum ɗo, fewno ɗum ɗo. Eɓe neɗɗo pomoro jeeya ko riɗɗi. Woro min ɓe sukaaɓe. Ko tailleur woni, ko tailleur woni. Yimɓe tan ɓe ngannduɗaa njettan koko faaɗi, annde tottuma mi fof mbiyata ko ma mbaɗoya ɗum huunde haa riɗɗo. Accu ko riɗɗi. Neɗɗo so woni pamɗuɗo, wota jaɓat waɗde ko hiiɗɗe e muɗum. Nene ko yaaji. Ɗum ɓanndu ma fof ngonta tan koye ndaareede. Ko yaaji deji yahe di. Ah. Eyo. So yaaji a ɓurti ne, a yaajo yimɓe mbiyata ka loɓiri conci ɗi ni. Eh, nenam bandam. Wallahi an ruttu an, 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 an. Iyo, nen. Bundaw. Jinnoɗo waynaade mbayya galle Rukiya. Galle? Rukiya. Ko Ruki? Woni sehil mo. On sehil ma mbeɗa jogii sehil biyeteeɗo Ruki? Annda Ruki. Annda. Annda mo. Ruki hola? O ari ɗo e ni hecci. Ah. Bundaw? Naam. Ndeke an aɗa anndi Ruki? Eyi, mbaɗa anndi mo ari ɗo en, o wiyam tawmo galle ma. Ruki ndeke kon yaadiiɓe kon sehilaaɓe? Ay, mi sehilaaɓe ko won. La ilaha. Wonde ma yidde, wallahi. Imin kay nde min komi denɗo ñaayaaba haalani. Ko woni ɗum ne? Imin cikkanno min komi kisnuɗo mo, cikkannomi min nde mboɗo ɓaggiru tiiɗ. Ii. Nde an Bundaw an nde ka jirndirɗo e Ruki ka sehil mum, aɗa yaha e mum, aɗa yaada e mum jamma e ñalawma. Aɗa anndi oto sikku cikkuɗa. Ay Ruki min jiɗa mo hursina mo jiɗa. Ene mbaɗa yidde mi noon tan ko yidde wallahi. Ruki ne waawi fodde am yidde. Mo yiɗi am. Fenaande. Ruki ne waawi fodde am yidde an. A mbaɗa haalda e maɗa wiya no mbaɗa yidde min hono Ruki wa yidde. Wallahi mo yiɗi. Ɗum an aɗa duwi ɗum no jiɗirmami ni Ruki ne waawi yiɗirde ma noon. Min mi dicco mi jibinma mbiya nene no jiɗirɗa am ni ko noon Ruki yiɗiri. Ala nene ko laawol, nene ko laawol. Aha. Mboɗo annduno an kon ɗon ngiton mbagal no ngabbon yellen, ko ɗon njaltirta. Nde an Ruki, an, mami wi Ruki. Nde an Bundaw aɗa jogii sehilaaɓe ɗe yaada e Ruki en ɓe mi. No nganndirmi Ruki ni ko. La ilaha illallah, mi da lepti kam, e min kay nde, e min kay ala ko ndesmi nde. Min mi sikkano ko mi moftuɗo ko tiiɗi nde, an nde ka ɓocciriɗo. An noon hannde, hannde noon hannde, mi annda ko jogormi waɗde ma hannde e oɗo galle. Mi annda fof ko jogormi gollaade ma an. Mi yiɗa waɗde ko muusma, kono hannde an mi hollat ko ngonɗa. Tini tension ma seeɗa nen. Hol tension? Min tension ne jippo. Gannduɗo Ruki, o Ruki mo nganndumi jamma e ñalawma, min mboɗo majjiru. Min so mi haalni ma haala Ruki a harminat ɗum. Pourtant Ruki bonaani de, ƴo ari haa ɗo ene. E Ruki bonaani ko an, ko min boni. Min o aro ƴeewam kadi wasa ƴeewoyde mo nene hirsinimi. Ko min woni bon. Ala, mi wiyani ko a yiya nene ɓe neɗɗo wiyata yumum. Min mboɗo haalan ma haala mo nganndumi mbiya pourtant nene, Ruki de bonaani. Aɗa anndi ko kaalantuma? Koyngal ma. A nani? Towta ngal. Duttoɗa to Ruki. Mami waɗde ko boni an. An ya tawa ɗa mbala. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Wona. Mawdi, jom. Jam. Seydi Boy. Ah. Mbaɗɗon? Mbaɗɗon celli? Mbaɗɗon? Aɗa selli? Machallah. Moɗum kay, moɗum. Alhamdulillah. Mbaɗɗon? Ah. Jam tan ni? Machallah. Ah, machallah. Seydi Kebe. Bisimilla mon, bisimilla mon. Bisimilla. Bisimilla mon. Ah. Bisimilla mon, jam. Moɗum ni. Bisimilla. Machallah. Ino galle o. Machallah. Ah. A yii mo? O ko ñaangel dimel wiyete. A yii, lippol kaŋŋe. Ñaangel dimel. Koccuɗo kala yeynata. Wallahi. E Allahu akbar. O woni lippol kaŋŋe. Wallahi barke Rasulullah wala gañan. Mo dañi ɗum ko wasata. A yii o. Ñaangel dimel. Sa hocci a yeynata. Wallahi. Parce que pourquoi ne heewi nafoore. E o woni kaŋŋe lengo. O woni uurul layni. E ɗum so neɗɗo dañi ɗum mofat. Wallahi. So dañi haɓɓat haa tiiɗa. So dañi ko wayni. Eywa ko faaro. Wallahi. Mi wiya ɗum dañi jam no woni. Yaha, neɗɗo won, neɗɗo fuu ne faaro geɗi men tan. E ko geɗe ɗiɗi ko mbiyata ko haalis walla debbo baaɗo ni tan. Wallahi. Ko wayni sa dañi. Ah. Ko heddinma. Koye dañal jeeya de. Koye dañal jeeya. Allah de. Wallahi koye dañal jeeya. Eyi. E Bula? Naam. Wona aɗa selli kam? Mawɗum ni. No galle o? Jam tan. E no koreji? Mawɗum ni. Machallah. Jam tan. Min noon mi haalanma mbeɗa welti. Min ɓuri. Kadi mbeɗa welti no feewi. Anndi waɗi mi weltaade? Ah. O ko sehil am. Woto nanngir bamma ko gañƴom. Minen alaa e amen baawɗo añde am. Ka Samba amen, holno min ngañiran ma? Min njiɗan ma tan ko ɓural. Won geɗe a fotaani waawde jaɓde ɗum. Won ɗo aɗa naatne kadi a fotaani jaɓde naatde ɗoon. Ɗum noon, Baylel, yonti aɗa immoo e jonnde. Cakka feere, feere nde cakkata ko ƴeewa ko njiɗɗa waɗde mbaɗa. Soit ko a liggoto ɗo ɗo ngonɗa, walla ka yalta wuro ngo, ƴeewa no dañirɗa. Dañal ko Allah rokkata. Kono noon ko neɗɗo ligganto ɗum hoore mum, ko neɗɗo fewjanta ɗum hoore mum. Sabu ɓe mbii, Allah omo rokka gonɗo e ɓuuɓri, kono omo yurmoo gonɗo e naange o. Ɗum noon ko aan foti ɗum waɗande hoore ma. Ƴeewa fuuntondirde e bamma, ƴeewa ko ene wela bamma. Ngannda jinnaaɗo ko haayre. So a memii ɗum, ko aan gaañoto. So memiima, ko aan gaañoto. Kañum hay dara alaa ko waɗata ɗum. Kadi won ko mawɗo lelo yiya, suka so ngabbii dow huɓeere yiyata. Walla so suka dariima, yiyata sooynotaako. So a yii jinnaaɗo ne tampa e ɓiyum, yo ɓiyum wano moƴƴi, ko jinnaaɗo ñaagi Alla ko yo ɓiyum ubbu ɗum, yo ɓiyum sakkito ɗum e aduna. Ndeen noon, so tawii a sakkitiima jinnaaɗo ma e aduna, yaa taw won ko mbaawanɗaa hoore ma, so a ɗaldaama e hoore ma, yaa taw aɗa waawani hoore ma. Ɗum noon, jannge ɗe ko gila e cukaaku. Joom yaagal ko e cukaaku janngetee. Aɗa nana kam Abou Djouba ne wiya ko fulla ɗanninta, kono ko joom artiste. So a artii ne yaa taw aɗa addi yimɓe ene mbeltano ma. Dañat ko Allah rokkata kono dillin sababu. Wallay. Dillin sababu. Ko heen ngoni. Ko wonaa ɗum ko, gorgol ma mi nani o ari ɗo. O tawaani mi ɗo. Luuti jibinte ko caggal baamum. So a yii gorgol ma ne ara ɗo ne waɗa ko waɗata ko, ne haala ko haalata ko, ene anndi mi, min meeɗaa majjude mi hay sahaa Allah gooto. Kono noon, kono noon, koyngal e leydi, mboddi e leydi. So pottaani hikka tan tawran no wuuri. Kono kala ñande min njiidiri gite amen ɗe laabi nayi, wallahi ma o anndu ko jeyi lumboto. Ma o anndu miin, o meeɗaa kam majjude. So a yii gorgol am naat ɗo, ko mi tin tan. Ko mi tin tan. Moƴƴi. Kono onon enen fof en gootum. Tinno faamodire bamma, min kala kala waɗa faamodire bamma, sabu min a yiyaani mbeɗa winndindiri e bamma. Wallahi. Tinno faamodire bamma. Kadi aɗa heɗii mi. Ene woodi. Ɗum tan jinmi. Kadi mi haala ma, Asu o, Asu o, tinnuɗe, kadi ɗam. Asu. Wallahi, mi wondi wona caakan. Asu. Hay so fotte kam e laawol he, fotte e laawol he. Heccanki ko ɗo, kanko mo darde e suwaaɓe rewɓe. Ƴeew mo fottuɗen mo ɗiya. Ƴeew mo ñohani. Ƴeew suwaaɓe wonɓe laawol ɓe njalen. En njalen. Fof ko waasde ma tinnaade. Enen njalen, enen njalen min. Ay, so a tinniima, a dariima ɗo poɗɗa daraade ɗo, Asu ko miñiraagel ma. Kadi woto yejjit, ay rewiraaɓe. Heɗomi tan. Kono addu toon, ay rewiraaɓe. Koko njawondirta tan. Aan makko kon rewira, ko rewondirɓe. Kanko rewe ma, alay sago njalondir. Kono maaji ɗam tan. Kono ko heɓi. Ko moni ko, mami waajo mo, kono baylel tinno. Makko tan nane. Ñande fof. Baylel. O ƴetti peɗel makko tan nane. Baylel. Ko min yumma haalata e ma. Wallahi. Sa tinniima, Asu alaa ko suusi wiide ma. Onon fof ko minen njibini on. Onon fof ko caggal amen keedɗon. Tinno e hoore ma, change no mbaɗa ni. A nani? Alaa caɗeele. Tinno nena. Mi yii on, a jaaraama. Tinno nena. A jaaraama. Eyi, kay. Eyi. Mi yii mi yetto cuuɗi ɗo. Mi nana fof to, eyi, jaaraama. Eyi. Ndeysaan, ɓiyam o bonni ɓerdam de hannde. Ɗum ɗo. Ɗum ɗo ne yurmini. Kono noon kadi baabiraaɗo o, ko waddata e makko ko, min hooram ponmi ko waddude e makko. Sabu so wallaaka, moƴƴataa e makko. Janngo e jam, ma wood to jooɗo, o wiya hakkam yiineere mi baaba. Ɗum noon waɗata ɗum ko waasde walleede. Oɗo ko maw heɓɓite, so heɓɓitaaka moƴƴaani. Kadi o, Allah ne waddi min kadi, min mbaddi ko mbiyata ko, min mbaddi ko haaloto, min mbaddi ko haalotaako. Goonga. Anndi ko firti noon ko min sehilaaɓe. Allah waɗi yiɗde hakkunde amen. Ɗum waɗi noon minen alaa ko njiɗanmi mo e aduna hay huunde so wonaa yo waɗ réussir. Yo waɗ réussir tan. So waɗi réussir ne wela mi. So waɗi réussir ne safa mi. So waɗi réussir ɓerndam nde ne ɓuuɓa. Gorko noon hokkata ɗum waɗde réussir, ɓe mbii ko geɗe ɗiɗi. Jogaade yumma moƴƴo e jogaade debbo moƴƴo. Kono Haalpulaar mbii hay so a waasii debbo moƴƴo, yo, maanaam yumma moƴƴo, yo tan jogii debbo moƴƴo. Te aan, amin kooli ma kadi ko 100%. 100%. Woni amin kooli ma 100%, amin nganndi yumma ko moƴƴo. Amin nganndi ka nehaaɗo. Amin nganndi ka tafaaɗo. Amin nganndi ka ñobbaaɗo haa ɗaati. Baaɗo noon, so neɗɗo dañii ɗum, wiyata ko alhamdulillahi rabbil alamina, ina anndi ma tafan ɗum galle mum, ma nehan ɗum ɓesngu mum, ma toppir ɗum, ma haaɗ ɗo wiya yo haaɗ ɗo, ma woppu ko wiya yo woppu ko. Ɗum tan woni dewgal. Ay gorko ko njiyata ko, gorko wiya, "E min fiiro becce, min, min, min." Yooto tan de, so yamiri joom suudu makko no waɗa, so haali joom suudu makko no waɗa. Ɗum tan gorko yiɗi. Yo gorko yiɗa e nder gollum. Tan ka tan joom suudu ma woppu, o woppa. Waɗ, o waɗa, gasi. Kono sa jogii mi debbo, sa yi waɗa, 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 ko waɗa, heewa haala. E woppu, e mi woppaani way. E aan a addam kono a ɓuraani mi, wonaa debbo. Min mbeltiima. Min ñaago Allah noon. Ko huccanaa ɗo ko, ko fayaa ko. Allah yettina dow jam. Kadi waɗa barke hakkunde mon haa heewa. Allah adda teddungal e ɓesngu haa heewa. Moƴƴina fewndo yoona. Amin kooli ma noon 100%. En ñaago Allah kadi hoto Allah bonnu haa waraade de. Seydi Kebe, min mbelti. Min ɓuri weltaade. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ay no mbirunomaa ni, wiima min mi alaa hannde giɗo e les asamaan. So wonaa tawi ko. Wallahi barke. A haali ɗum kadi. Wallahi. Oɗo ko mi ɓiɓɓe yumma. Way. Ko hono ni tan o jogini kam. Ɗiɗo haalaaji baɗɗi fayida. Njiɗmi noon, so weli e so metti, jagganam o. Ndeysaan. Nde tawnoo hono o alaa. Ko gila e cukaagu haa ɗo to min njaarata ɗo. Ndeysaan. O jogii ñam tan ko haala mbelka, haala mbaɗka fayida. Ko waajuyaaji tan yo mi dañ, yo mi waɗ, yo mi waaw waɗde réussir e aduna. Alhamdulillah. Kanko kadi joofini kam ni, hay aan hoore ma kanko joofini kam. Nde tawnoo yiɗmi tan koko moƴƴi. Anen noon njiɗmi ko njaggaa mo, tinnoɗaa e makko. Njaggaa mo, tinnoɗaa e makko. Kala ko min, kala ko mbaɗa heɓa e aduna kene wela mi, yataw ene weli mo kanko. Yataw kadi waɗa kadi kene wela mo kanko. Alhamdulillah. Min ko ɗum woni ko njiɗmi. Mi wiino kadi mamin ngar ɗo, kono noon kadi ɗum woni ko min mbaɗi min ngari. Addimi noon ko mbela kadi mbaawa nande kono ɗiɗo haalaaji. Wallaahi. Ko ɗum ɗon tan addi ɗum woni ɗo koyɗa men haa mbaawa anndu tigi rigi no min mbaadi. Nani haala mum, mi weltiima heen kadi garal mon ɗo henna. Ndeysaan. Minen ɓuri weltaade. Wallaahi. Minen ɓuri weltaade. Ɗum ɗo ko yeewtere tan. Wallaahi. Kono so Allahu Laamɗo jaɓi samedi, samedi, min ngarat ɗo mbaɗen hiirde. Goonga. Eeyi, parce que hiirde nde ɗo so no waɗe alaa e sago Abdoul Oumar Boulou Bambara ara hawra heen. Eeyi. Eeyi, wallaahi. Amadou Mbaye Sabbi Amadou Mbaye. Guitare o hawra heen. Eeyi. Eeyi, ƴeewen hay so code pulaar ara kañum ne werlo heen daande. Eeyi. Eeyi, parce que aɓe njimma. Yero, yo, wallaahi, kaŋŋe kam. Eeyi, baccani balamaaji. Jolane lanel bala mbacca. Caam, caam. Wona wonde seeɗa biso seeɗe. Debbo cuballo. Debbo cuballo moƴƴo jontaaɗo. Ee, Seydi Kebe. Allahu akbar. Buuɗu kaŋŋe rek. Min mbeltiima. Min mbeltiima. Jooni min njiɗi yaade ɗo, oɗo ɗo min ƴeewa. So tawi min ngummiti noon hiiraani, min ndefto. So ɗum alaa, samedi min ngarat. Samedi woni hiirde nde. Samedi woni hiirde. Woni grand hiirde. Wallaahi barke Nelaaɗo. Eeyi. Seydi Kebe, min mbeltiima. Duusa mon kala. Min mbeltiima, min mbeltiima. Alaa, jooɗo, jooɗo, jooɗo. Fattara duusa mon. Alaa, jooɗo, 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 jooɗo. Eeyi, on jaaraama. Merci. Ewa, ewa, jaaraama. Min mbeltiima. Mi salmini. Mi meeɗaani mi salmini ɗum. Eeyi, mon. Jaaraama no feewi. Eeyi. Jaaraama. Ide de weeɓani. Weltiima na ɗo wayi haade. Ah, kadi ma mawɗo lelo yiya. Hay so mi anndaani wiyete, hay so suko dariima ɗon waawaa ɗum yiide. Wona a yii ko kaalanno maa mi jooni. A yii. So mi accinno mo jooni jooni a fokkiti e yehi ɗum. Ɓee ɗo ngarii caggal ma tawaani mo ɗo en. Holko wiyete? Aan holko dañataa heen? Aɗa fuɗɗii tan a suwaa. Ha? Tinno neenam. Tinno nanaa ko kaalantumaami ko. Koyngal ma, raɓɓiɗin ɗum e oɗo Rugi. Ay neɗɗo, so tawi tan ka moƴƴo, ka ɓii iwdi moƴƴiri. So tawi tan aɗa yaha aɗa yaada e mo ngannduɗaa o wonaa moƴƴo, ko yimɓe fof mo nganndi bonannde muɗum. So ɓooyi tan wiyete, "Ii ɓii kaari on de jooni boni." Tawi wonaa noon mbaɗaa. Moƴƴo yo reeno yaadude e bonɗo. So tawi aɗa yaada e bonɗo tan, so ɓooyi anen innde ma bona. Way kono ngona mo wona, a wona gujjo, gujjo ne addan ma aɗa mofta ni, ko mbiyeteɗaa? Wona ani mbiyeteɗaa ka gujjo. So tawi gujjo addani ma mofti, hay so ka dimo ko mbiyeteɗaa ka gujjo. Rento yaadude e bonɓe neenam. Tinno e hoore ma. Nganndaa a dañaani, a woodaani so wonaa ndimaagu ma ngu. Ka cukalel toksel. Ka cukalel toksel mo yii ma fof ene yiɗ ma, te aɗa anndi oɗo jiɗɗo ma ko ɓii iwdi moƴƴiri, kadi ko suka gorko moƴƴo mo ngannduɗaa mo yimɓe fof mbaɗi daarogal, ene tintindoo heen, goo fof ene teeɗanoo no yiɗi heɓde heɓaani. Ko aan heɓi, ko tiinde ma hokku ma ɗum, ko chance maaɗa. A faami? Njiɗmi ko mbayaa no mbaami ni. Mbaasaa jaɓde yawaare, mbaasaa rewde e bonɓe, huya haya en. Mo yiidu ma ɗumen fof, annene waɗan ma ɗon toɓɓere bonde. Te debbo ko bagi daneejo tal. So tawi toɓɓel gootel ndiyam saame ma ɗoon, a yiyat ɗum no wayi. Aɗa anndi sertat. Tinno neenam ndentoɗaa, a nani? A faami? Eeyi, aɗa anndi mboɗo mi yiya noon. Mi yiɗaa kene yaltin ma ɗo henna. Te mi woɗɗaani. Mi woɗɗaani, calminoymi tan ko Faari Binta mi ara. A nani, ko mi nanɗo heɓtiima, mi yaha mi salmina ɗum jooni jooni, mboɗo mi ara. A nani, kontina e liggeyaaji ɗi. Tinno de neenam. Tinno de.